Baabu 5, faslun 6, darsu 7, ka Minhajul Muslim. Saminan jeetataɓun ɗon talaqul takhyir, ko cergal suɓinegol, wa tamlik, e jiyankaaku, maccangaaku bi ma'ana. Wa huwa ɗum, an yaqula ar-rajulu, ko nde gorko on wi'anta limraati ɓe ko makko, ikhtari suɓo, aw khayyartuki ma mi suɓinima suɓo ko falɗa, fi mufaraqati settugol en, awil baqa'i ma ima wondugol en. Fa in ikhtarat ɗon si sonnaajo on suɓike talaqa cergal tallaqat, rewa kitan. Wa qad takhayyara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabu Nelaaɗo suɓini nisa'ahu sonnaaɓe makko ɓen, fakhtarna ɓe suɓi adama firaqihi, waasegol sertugol e makko. Falam yutallaqna, ɗon ɓe accitanoka. Qala ta'ala, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna, ila ha ka aya on hatti ɗon Surat Ahzab aya 28. Amma tamliku, e amma jeynegol, wona maccaka ngaku de, yaafe ko mi adi wiide kon, ko jeygol. Fa huwa ɗum an yaqula, ko nde on tigi wiyata, laqad mallaktuki amraki, gomɗi he, mi jeynima fiyake ma nani, mi watti hoorema e sooke hoorema. Wa amruki fiyake ma on ila ɗo biyadiki min koye junngo ma, nda ko ɓuran ma o waɗa. Fa idha qala laha so dhalika, si gorko on wiyanimo ɗum, fa qalat, o wi, idan awa on suma ana taliqun, amin mi woni accitaɗo. Haray ɗon tatallaqat, woni accitaɗo, talqatan, accitande, wahidatan, wotere, raji'iyatan, ruttindirtende kadi. On faami ka? E maana ko suɓingol debbo on e jeyingol debbo on cergal ngal, ko ɗum. Suɓingol mo cergal e ƴettugol cergal ngal waɗa ka junngo makko o jeya ngal. Tasi an jeenayaɓun ɗum at-talaqu ko cergal bil wakalati, sabu accirgol, awil kitabati, ma ɗum sabu windugol. Idha wakala rajulu, si gorko acciri, man yutalliqu imra'atahu, on mon accitanoyamo ɓeyngu makko, aw kataba ilayha, ma o windi faade e ɓeyngu makko kitaban leeter, yu'linu, o feññinani laha sonnaajo fi e nder leeter go on talaqa ha cergal makko. Summa anfadahu ilayha, retti o si'ini on leeter, haa legoy o naɓimo, haa leeter on hewtoyi faade sonnaajo on. Tatallaqat, haray woni accitaaɗo, wala khilafa lurral fus ala bayna ahlil ilmi, hakkunde joomiraaɓe gannde ɓen fi dalika e ɗum. Id ko al wakalatu, accirgol, jaizatun, ko dagi ɗum, fil huquqi, e haqqeeji ɗi. Wal kitabatu, windugol kadi leeter, taqumu, hino daro, maqaman nutqi, remplaçant wowlugol ngol. Inda ta'addurihi, tuma nde wowlugol ngol ngantini sabu anngal yiidugol maɓɓe, ma jooni ka téléphone ari ɗo wiyen anngal feƴƴugol téléphone hakkunde maɓɓe. Li ghaybatin, sabu wirnagol, aw kharasin, ma ɗum, e ɗaanagol, masalan, misal. Ashiran, sappo ɓun ɗum, at-talaqu, cergal, bit tahrimi, no harmiri. Wa huwa ɗum, an yaqula ar-rajulu, ko nde gorko wiyanta li zawjati, ɓeyngu mum, anti an alayya e dow haramun, ko a harmoɗo, aw tahrumuni, aw tahrumina, ma a woni harmanɗo lan, aw bil harami, ma no harmiri. Fa inna wa talaqa, so woli ɗum o anniyodike e cergal. Wa nawa, fa inna wa, so annike ɗum at-talaqa ko cergal. Wa nawa bihi, o annike ɗum kadi ziharan, ko nanndintingol, fa waray ɗum ziharun wonti nanndintingol. Tajibu, haray waɗɗike fi e ngol konngol kaffaratu zihar, waɗugol kaffara nanndintingol so wontay ɓeyngu makko. Wa in lam yurid bihi, so faandoraaki ɗum noon talagan cergal, wala ziharan, wona nanndintingol, aw arada bihi hilfa, ma o faandori ɗum huɗagol tun, kan yaqula, wonde wiyata, anti a haramun, ko a harmuɗo, in fa'alti kada, sa huwiri ni, fa fa'alat, o huwi, fa fi, haray woni e ɗum ɗon kadi kaffaratu yaminin, kaffara wondore, la gayra, wona goɗɗum ngo ko hina ɗum. Qala Ibnu Abbas radiyallahu anhu, idha harrama ar-rajul, si gorko harmini imra'atahu ɓeyngu makko, fa hiya, haray ɗum yaminun ko wondore, yukaffiruha, o waɗay ɗum kaffara. Summa qala, retto wi, laqad kana lakum, gomɗi laatani kon, fi rasulillahi, Nelaaɗo, uswatun, ñemtinal laɓangal. 11. At-talaqul haram, cergal harmungal, wa huwa ɗum, an yutalliqa rajulu, ko nde gorko accitata imra'atahu ɓeyngu makko, salasan, laabi tati, fi kalimatin wahidatin, e konngol gootol. Aw fi salasi kalimatin, ma e nder konnguɗi tati, fil majlisi, e jonde wootere. Kan yaqula, wonde o wiyata ibarata ka taskagol, o wiya, anti taliqun salasan, an a accitaama laabi tati. Aw yaqula, ma wiya, anti taliqun, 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 accitaama, accitaama, accitaama. Fa hada, ɗum ɗo fof, muharramun, ko harmuɗum, bil ijma'i, e fottaneede. Ko woni noon, haray cergal waɗi goy. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, wa qad ukhbira, gomɗi o humpitama, anna rajulan, no gorko ko tallaqa, o accutono, imra'atahu, sonna makko, salasan, laabi tati, jam'an, nde wotere. Fa qama, o immi, ghadbana, ko moni ɗo. Wa qala, Nelaɗo maki, a yal'abu, e fijirta bi kitabillahi, deftere Allah, wana o fijira e deftere Allah nde, wana bayna azhurikum, ɗo hakkunde mon. Hatta qama, ha immi, rajulan, goɗɗo goo, fa qala, ya Rasulallah, ala aqtuluhu, accata mi wara mo. Hakke ko tawi Nelaɗo moni. Wa hukmu hada talaq, ñawre ngal ɗo cergal, inda jumhurul ulama, al a'immatil arba, e hoore ɓe nayo, wa ghayrihim, e koynaɓe. Annahu ngal ɗo yunaffadu, ngal gollitirte salasan, cerle tati, ɓawo feta o hangaka. Wa annal mutallaqa, e kadi accitaɗo mbihi e muɗum, la tahillu, o dagantako li zawjiha, mawdi makko, hatta tankiha, ha jomba mo zawjan ghayrahu, mawdi goo koynama. Wa amma ghayrul jumhur, amma ko tawata ko wona jumhuru seeɗaɓe, minal ulama, e modde jomiraɓe gande, fa innahum, kamɓe, yarawnahu, hiɓe yingal cergal ɗo, talqatan wahidatan, wonde ko cergal gotal, kon tum ba'inatan, ko woɗɗindirtengal, aw raj'iyatan, ma ko artirtengal, ala khilafin bainahum, ɗon kadi woni lurral hakkunde maɓɓe kamɓe ɗon kadi. Naati ɗon faamude. Wakhtalafat, no lutondiri ara'ul ulama'i, pehe jomiraɓe gande ɓe, likhtilafil adilla, sabu lutondirgol kadi dalilaji ɗin. Walima fihim, walamma fahimahu, tuma nde kala faami dalilu on, kullu fariqin, kala fedde goo, minan nusus, immorde e daƴƴe goo, aray ɓe adday kadi ñaawore daƴƴe goo kadi no ɓe faamiri non. Wa bina'an, ka mahagol non, ala khilafi, e dow lutondirgol ahlil ilmi, jomiraɓe gande ɓen, fi hada, e nder ɗum ɗo, fa innahu, ko woni, wallahu ta'ala a'lam, ko Allah subhanahu wa ta'ala ɓuri andude. Yahsunu, hino laba, an yunzara, nde ndarete, fihi, e muɗum, ila halil mutallaq, faade alhaali accitaɗo. Fa in kana, si laatike, la yuridu, o fanditaki, al mutallaq, e accituɗo on. Fa in kana, si o laatike, la yuridu, o fanditaki, min qawli, e konngol makko ngol wiigol, anti taliqun bi salasin, an ko accitaɗo laabi tati, illa mujarrada takhwifi zawjati, so wona telɗingol, hulɓingol debbo on tun. Aw kana, ma o laatike, yuridu, ko faala, al halfa, e wondugol ngol, alayha, e hoore makko. Ka an allaqahu, wona nde o wengata mo, ila fi'li shay'in, faade huugo goɗɗum, nden qala, nde o wiyata, anti taliqun bi salasin, ko accitaɗo laabi tati. In fa'alti kaza, sa huuwi huunde kaari, fa fa'alat, o huuwi. Aw kada, aw kana, ma laatike, fi halati ghadabin, himo e nder alhaali pikkere haddin tiiɗunde, yawtude keerol. Aw qala dhalika, ma o wowli ɗum, o tawi kanko la yuridu, o anniyaaki, talaquha, accitugol mo, albattata, accitande furay. Fa yumda, e nene haray, ko en ƴettu konngol makko ngol, naɓen alayhi, e hoore makko, talqatun wahidatun, accitande wootere, kono noon ba'inatun, ko woɗɗindirde de, nde tawata edda alaa e mum. E edda no toon tigiri, kono artirtaake e nder edda on. Wa in kana, si laatike no yuridu, imo faanditi, min qawli, e konngol makko ngol, anti taliqun, an ko accitaɗo, salasan, laabi tati. Haqiqata faraqiha, tawi ko tigi tigi cergal makko anniyo, ibanati, ay woɗɗi pottingol mo, woɗɗina mo min e makko, hatta la ta'uda, ha hara fi on sonna jurutotako ila e faade e makko, bi hali, alhaali wo. Fa yumda alayhi salasan, aray ɗon fawete e makko cerle tati. Wala tahillu, aray ɗon dagantako mo, hatta tankiha zawjan ghayrahu, ha jomba mo gorko go koyna on. Jam'an, hakka hawtondirgol baynal adillati, hakkunde dalilaji ɗin, dalil on, wa rahmatan, e ka yurmingol, bil ummati, mofte ɗen. Tanbihani, findinandeji ɗiɗi no ɗo. Awalan, aranun ɗum, ittafaqa, hino fottani ahlul ilmi, jomiraɓe gande ɓen, ala annal mutallaqata, wonde accita ɗon, salasan, laabi tati, idha kanat, so laatike, zawjan, ko ɓeyngu, ghayra zawjiha. Idha kanat, idha nakahat, afwan, so tawi woni o jombama zawjan e moodi goo, ghayra zawjiha, arana moodi makko arano ko, arano on, nikahan sahihan, cergal, dewgal sellungal. Daqat, o meeɗi fihi e o gorko to, usaylatahu, weli weli makko on, wa daqa, gorko on kadi meeɗi usaylata, weli weli makko on, kanko debbo on. Fa inna, on debbo ɗon, law rajat, sinno ruttike, ila zawjiha, ka moodi makko, tarji'u, haray ko o ruttotoɗo, wa qad in hadama talaqul awwal, haray ɗon cergal aranal ngal boni. Fa sataqbalu, haray fewtitay, salasa tatliqatin. Tatliqatin, cerle tati. Waxtalafu, ɓe luutondiri, fi man tatallaqat, fi on accitaaɗo, wahidatan, nde wootere, isnatayni, ma laabi ɗiɗi, thumma tazawwajat, refti o jomba, wa aadat, o yiltiti, ila zawjiha, ka moodi makko, al awwali, arano. Hal hada ziwaju, taw si ngal desal ɗo yahde mo muncay, at-talaq al awwal, cergal aranal ngal, aw yabqa, ka ngal heddoto, mahsuban, ko ngal kontangal, alayha, e hoore makko. Fa dhahaba, aray no yaari ɗon, Malik, Imam Malik, ila anna nikaha zawji ghayri, ila anna nikaha zawjin, faade wonde no dewgal moodibbo ghayri zawjiha, ko tana moodi makko arano on, la yahdimu, ɗum ɗon waawata muncude, waawata bonude cergal ngal, illa salasa, si wonaa tati on. Baynama yara, tuma nde yi'uno ɗum kadi Abu Hanifa rahimahullah. Wa kada, ko noon kadi fi riwayati, e riwaya an Ahmad, ko ƴetta Imam Ahmad, annahu koni yahdimu salasa. Ko ɗum ɗon muncay tataɓal ngal, tati on. Fa innahu, ɗum min babin awla, ko e dambugal ɓurngal handude, yahdimu, ko waawata bonude, munco ma bayna salasi, kon hakkunde cerle ɗen tati. O min qawli Ibn Abbas wa Ibn Umar radiyallahu anhum, wallahu ta'ala a'lam. Thaniyan, ɗimmun ɗum, al jumhur, ɗuuɗuɓe ɓen, min as-sahabati wat tabi'ina wal a'imma, hiɓe fottani ala anna al abda, no jiyaaɗo, la yamliku, o jeyaa, min imraati, immorde e ɓeyngu makko, illa talqatayni, so wonaa cerle ɗiɗi. Fa in tallaqa, so accitiima, saniyata, ɗimmal, banat min, haray o woɗɗitike mo. Wala tahillu lahu, haray o dagitantaako mo, hatta tankiha, haa o jomba mo, haa jomba mo zawjan ghayruhu, moodi goo koy nawanɗo. Al maddatu salisa, winndante tataɓere nden, fil khul'i, no yewta e fil khul'u, sortondirgol few. Awwalan ta'rifu, anndingol en ɗum taw. Al khul'u, sortondirgol, huwa ɗum iftida'ul mar'ati, ko sottagol sonnaajo, min zawjiha, e junngo moodi makko, al karihati lahu, e añanaaɗo mo, bi maana mo añi. O sortora bi maalin, jawdi, tadfa, o jonna ndi, ilay, faade e moodi makko, li yatakhalla fi, yo sorto, anha, ga e makko. Saniya, hukmuhu, ñaare mum nde, al khul'u, khul'u jaizun, ko dagi ɗum, in istawfa, si timmi, shurutahu, sartiji mum ɗi. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, li imra'ati Sabit ibn Qais, sabu maako Nelaaɗo o ɗon fi sonnaajo ɓeyngu Qaysi. Wa qad, Saabit ɓiɗɗo Qaysi. Wa qad ja'athu. Tawi on sonnaajo ari Nelaaɗo, taqulu, himo inna, an zawjiha, himo woola gaay moodi makko. Mo inna, ya Rasulallahi, ma a'tibu alayhi, min mi feliraali o fi khuluqin, fi ngikku dey, wala din, wona diina de, walakin sun akraha al kufra, mi añi keeferankaaku ba'da al islam, ɓaawo mi naati ka diina. Fa qala, Nelaaɗo maakani mo, ataruddina alayhi hadiqata, a waawaa mo jontude jardin makko? Qalat, na'am. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maakani li zawjiha, ɓeyngu makko, iqbal, fewtutu al hadiqata e jardin o. Li zawjiha, moodi makko, Nelaaɗo maakani Sabit bun Qais, iqbal al hadiqa, jaɓu jardin o, wa talliqha, accita mo, tatliqatan, accitande. Salisan, shurutu, sartiji mum ɗi. Shurutu khul'u, sartiji khul'u ɗin heɗin ɗi hella tati. Awalan, aranun no an yakuna, ko nde laato al bughdu, hara mone on tikkere nde, min az-zawjati, ko immorde ka ɓeyngu iwri. Fa in kana zawju, so laati ko gorko o, wal karihu laha, ko on añi debbo on, fa laysa lahu, haray haananaama, an ya'khudha, nde o ƴettata, minha, e junngo ɓeyngu makko, fidiyatan, sottol ɗum. Wa innama alayhi, anndu haray ko fawi mo, an yasbira, ko nde o muññoto, alayha, o wonda e makko. Aw yutalliqa, ma o accita mo, in khafa dararan, so o huli lorra. Kono na yo ƴiƴi o yaha, o inna o yaha addude o goɗɗum, mi accite, himo anndi ko kanko woni faalaaka, ɗum ɗon dagotaako. Saniyan, an la tataliba zawjatu, nde ɓeyngu ngun ɗaɓɓata, bil khul'i, sortagol e junngo moodi mum, hatta tablugha, haa o hewta, darajatan, e daraja toowɗo, min ad-darari, immorde e lorra, haa o lorro, haa feƴƴita leɓoy. Takhafu, tawa o hulay, ma'aha, takhafu, tawa himo huli, ma'aha, wonde e makko, alla tuqima, nde o ñinnata, hududallahi, keeri sariya Allah ɗin, fi nafsiha, e wonki makko ɗin, aw fi huquqi zawjiha, ma haqqeeji moodi makko ɗin. Salisan, alla yata'ammada, nde tewtaako, az-zawju, moodi on, adiyati zawjati, lorrugol ɓeyngu ngun, hatta tukhali'a minhu, e fii yo on sorto e junngo makko, jonnita mo teŋe on. Fa in fa'ala, so o huuwii ɗum, fala yahillu lahu, haray dagantaako mo, an ya'khudha minha, nde o jaɓata e junngo debbo, shay'an, hay e huunde, abadan, pooma. Si o jaɓi, o waray kanko, si o jaɓi, o waray kanko, asin, haray woni yedduɗo Allah ɗo. Wal khul'u, sortagol, yunaffadu, ko gollitirtee ɗum, talaqan, cergal, ba'inan, Ko konsindiraa ɗum, bi maana cergal woɗɗindirangal, kono ngal waawa artude. Walaw arada, si tawi o faalaama muraja'atu artirgol mo e nder edda, la yahillu, dagantaako mo, illa ba'da iqdin jadidin, si wonaa ɓaawo humugol dewgal sellungal. Rabi'an, nayaɓun, ahkamuhu, ñaawoore mum. Ahkamul khul'i, ñaawoore khul'u hiya ɗum, awwalan, yustahabbu, no yiɗaa, alla ya'khuda, nde o jaɓata, minha, e debbo on, akthara mimma maharaha bihi, ɓuri ko o teŋri mo kon. Ithma, nde tawnoo Qays iktafa, o yonitorno, fi mukhala'ati, e sortudagol e ɓeyngu makko, bil hadiqati, jardin, allati on amaraha, mo teŋri mo, mo teŋri ɗum, iyyaha, faade e debbo on. Wa dhalika, ɗum bi amri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko sabu yamiroore Nelaaɗo kadi. Saniyan, ɗimmun ɗum, in kana, si laatike al khul'u, khul'u on bi lafzil khal'i, ko sabu konngol waɗiraangol khul'u, i'taddat, haray eddinoto al mukhala'ati, waɗiraaɗo khul'u on bi haydatin, sabu fiilande wahidatin wootere pet, kal mustabri'ata, wano waɗoowo tun fii dandinagol annda tawi rennga on ko honno wa'i. Li amrihi, sabu yamiroore Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, imra'ata Sabiti, ɓeyngu Sabiti bun Qays, an ta'tadda, nde o eddinoto bi haydatin, fiilande gooto. In kana, si laatike noon, bi lafzi talaqi, ko konngol cergal wowliraa, fa innal jumhur, no jumhuru, ala, no fottani ala anna e dow ɗum, on ɗon ta'taddu, eddinoto bi salasati aqra'in, laaɓe tati. Salisan, tataɓun no, la yamliku, haray mara, al mukhali'u, waɗɗo khul'u on, muraja'atu, artirgol ɓeyngu mum, fil iddati, e nder edda on. Ƴetto no tawno al khul'u, sortondirgol ngol, yabinuha, woɗɗiti sonnaajo, woɗɗintini sonnaajo min e makko. Rabi'an, yukhali'u al abu, baabaajo hino sorta an ibnatihi, ga e ɓiɗɗo makko, as-saghirati, tosokun, mo waɗana khul'u e jiwum makko, idha tadarrarat, si kun lorritike. Niyabatan ka woɗɗingol anha, niyabatan ka lontagol anha ga e makko, li adami rushdiha, sabu waaseede peewal makko, ɓay kanko ko senndindiraa ko nafata kun e ko lorrata kun, haray baabaajo on no waawi daraade lonto debbo on, inna jaɓuɗo o teŋe ko teŋuɗaa kon ɓiɗɗo an on mi hettan. Al maddatu rabi'atu, winndannde nayaɓere nden fil ila'i, no yewta en fii woondugol. Awalan ta'rifu, anndingol en ɗum. Al ila, woondugol, huwa ɗum halfu rajuli, ko nde gorko on woondirta billahi ta'ala, innde Allah nden, alla yata'a zawjatahu, nde o renndata e ɓeyngu makko muddatan, dumunde, tazidu, nde no ɓeydi, ala arba'ati ashhurin, lebbi 4. Dumunde ɓurnde lebbi 4, ko ɗum wiyetee woondugol. Amma so o woondii fii ñallal maa balɗe ɗiɗi maa lewru maa yontere, ɗum ɗon ko ne'ugol. Saniyan, ɗimmun ɗum hukmu ñaawre mum nde. Al ila'u, woondugol jaizun no dagi, li ta'dibi zawjati fii ne'ugol sonnaajo on tawi o woni bewɗo. Ida kana si laatike aqalla ko ko ɓuri fanɗude non min arba'ati ashhurin lebbi 4. Tawi ko ila lebbi 4 nattiri ley. Tawi na yo timmu lebbi 4, lebbi 2, lebbi 3, lebbi 3 e jonte 3, ella alaa. Tawi woni ɓeyngu ma woni bewɗo ɗo waawi wonde a ɓattataako mo. Aray ɗum noon na ya ɓatto mo. So a ɓattoto mo a waɗay kaffaara wondoore nden taw. Li qawlihi ta'ala, sabu daalol Allah, lilladina, no woodani ɓen, yu'luna min nisa'ihim tarabbasu arba'ati ashhurin, fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Wa qad ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gomɗii Nelaaɗo Allah wondi, min nisa'ihim, immorde e sonnaaɓe maɓɓe, shahran, lewru, kamilan, timmundu. Wa yahrumu, haray no harmi, idha kana, si laatike non woondugol ngol haray hino harmi si laatike lil idrari, ko fii lorrugol tun bi zawjati sonnaajo, ta sonnaajo on bonna fus. Faqat pet, tawi ko fii lorrugol mo pet. Haray ɗum ɗon no harmi. Laa li qasdi ta'dibiha, tawi na faandunde fii ne'ugol mo. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo, la darara wala dirara. Salisan, ahkamu, ñaawooje mum ɗe, ahkamul ila'i, ñaawooje woondugol hiya ɗum. Ɗiɗi ɗo haa ɗe jeego. Awwalan, idha madat, si feƴƴi muddatul ila'i, dumunne ko wondaa o kon, ay ala arba'ati ashhuri, lebbi 4. Walam yujami, ɓe renndaali. Wa talabatuhu zawjatuhu, ɓeyngu makko ɗaɓɓirii mo. Ladal hakimi, ka junngo ñaawɓe, bi maana wullitoyke mo. Imma an yafiya, haray ko piiji ɗiɗi, ko imma o ruttoo, aw yutalliqa, maa o accita mo. Kono o lolataa mo ɗon, li qawlihi ta'ala, fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim, wa in azamu talaqa fa inna Allaha samiun alim. Wa li qawli Ibn Umar radiyallahu anhuma, idha madat, si feƴƴi arba'ata ashhurin, lebbi 4, yuqaf, haray ko ɗon darnetee, feƴƴintaake ɗon hatta yutatalliq, haa o artira mo maa o accita mo. Saniya, idha awqafa, si tawi darni al muli, wonduɗo on, walam yutalliq, o accitaali, tallaqa al hakimu alayhi. Haray ñaawoowo, bi maana lanɗo diina kan, haray ko yo accitan mo, daf'an Ka duñugol li darari lorra, allahiqi wonɗo ƴeeŋude on noto bi zawjati ɓeyngu. Maana haray ko imaamuujo on ka diina ko yo senndu ɓe joɗɗina debbo on edda. Salisan, in tatallaqa al mawla, si tawi woni waɗɗo wonduɗo on acciti ba'da an uqifa, ɓaawo darnaama, fa huwa haray ɗum bi hasbi tatliqihi ko embere accitande makko nden. In kanat si laatike wahidatan nde wootere, fa hiya haray cergal ngal rajiyatun ko artirteengal. In kana so laatike abattaha o woɗɗini sonnaajo on, fa hiya haray ngal ɗon ba'inatun ngal woni woɗɗingal. La yamliku raja haray o mara droit artirgol ma'aha wondude e sonnaajo illa bi aqdin jadidin si wonaa humugol dewgal kesal. Rabi'an, ta'taddu eddinoto goy al mutallaqatu accitaaɗo bil ila'i sabu wondegol iddata talaqin edda cergal. Wala yakfiha yonataama al istibra'u fi dandingol renga on tun. Wano waɗaaɗo khul'u. Yuqaf haray ko o darneteeɗo e afwan, afwan. E bi haydatin sabu fiilordu. Idil iddat tuma nde tawnoo edda on laysat o wonaali li illati sabu ellingol bara'ati rahimi dandingol renga on fasbu tun. Edda on naa fii ella dandingol renga on tun. Edda on ko fii ndaarugol si goɗɗo maɓɓe niwitay. Khamisan, ida taraka al zawju, si moodi on accii jama'u imraati, o saltike tun renndugol e ɓeyngu makko. Muddatal ila'i, dumunne embere ko duwa wondeede kon embere lebbi 4. O wondaali yo, kono o accii yiidugol e makko biduni halafin ko aldaa e wondugol. Yuqaf haray oɗon kadi ko areteteeɗo, ko darneteeɗo, kal mawli wano wonduɗo on. Imma an yujami'a, amma o yiida e makko ko lebbi 4 o accante. Ko goo o yiidi e makko, in talabati zawjatu. Imma an yujami'a, amma o yiida e makko, aw yutallika, ma o accita mo. Ko gootel e ɗin. In talabat zawjatu bi zalika, si ɓeyngu ngun imposike, lanndike goɗɗum e mum. So tawi noon ɓeyngu ngun deƴƴii ɗon, deƴƴee ɗon. Kono noon haray gorko on himo e bakkaatu dey. Sadisan, jeegaɓol noon, ida fa al mawli, si timmini e hunni wonduɗo on qabla al muddati. Si o ruttike kan, si ruttike wonduɗo on ko adii dumunde timmunde allati nden halafa nde o wondi, alla yata'a fiha nde o renndata e makko, haray wajabat alayhi waɗɗike mo noon. Siforno noon nanan kaffaratu yaminihi, waɗugol kaffara wonduɗo e makko nden. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu maaku Nelaaɗo, ida halafta, sa wondi, ala yaminin e dow wondoore, fara'ayta a yii ghayraha, ko hinaa ɗum ɗon, khayran ko wonde ko ɗum ɓuri moƴƴude minha di ko wonduɗaa ko. Fa ati alladi haray aru totta nden huunde, huwa nde kañum khayrun ɓurnde moƴƴude, wondoore nden waɗaande honno. Wa kaffir an yaminika, waɗa kaffara wondoore ma nden. Haray ko ɗo darsu setto meɗen on lanni, musiɓɓe julɓe, yiltoɗe rewtoten ɗum ɗo kadi haa moƴƴa si feƴƴanen darsu witti. Wallahu a'lam.